Isa. Isa a yatti dum. To ne kadi. No ya habreji. No ya tallali duniya. Madalla. To ummu jodu ne ha de koron. Kai ummu jodu nan mi ewu mana. Ummu jodu de koron jodu. Yawa. Wato kwadi mi ewu ni magam. Wato hammam dottijo mon ɗo oɗon no yiɗi haalama masin ha ɓikkoye maako an o ɓuri yiɗugo o yiɗino haalama masin amma aɗo andi bo o acci jawdi kam baba mon maari acci jawdi wato dottijo mo Dottijo mon yiɗino haalama masin wato ndikka a maɓita gite mi laari bakama na serɗo vunnima sam mi jawdi ɗo o wandinayi reeta ko baba mon maari accini mon de nde onon on ɗiɗi ha dada mon kanko tan ɓe nde o wara o ñoppa jawdi o pat o jooɗira de o tonton se vallutugo bordel en tan o haccima be mota kingal a vurtani to a saari be mota ma ɓe wiya kayto duniya laaru mota ɓiwayne fata bappa hammana sero watta min banni be jawdi baba dede ko a sarere samiɗo to a yi mota bakama naser sodini bordel feere to a yi saare o saari bordel may saare bo je baba mon ñiɗi be jawdi maako lande o ho'a o saha bordel kay hunde feere sewade hunde feere sewa kadi an gorki am na wanno ɗon saka min na mi ewnima ɗo ngam mi yeccama ko nafatama on mi yi gite ma ɗon maɓɓi dikka a habda a maɓɓita gite ma a anda ko a huwata yawwa baba mon on o gorko a gorko ha sharia islam bo ɓe wi worɓe kam baka be je woni nder reedu ɓe dañay fuu ɓe sendinay ɓe dongu maɓɓe fota kal to baba maari actina e jeego to gorko heɓi nayi ɓe hokka ɓingel debbo bo ɗiɗi koda deyel may on mawɗo ɗiɗi o marata gorko bo mara nayi ɗo kam allah on sendi allah on sharia on se en tokka ko mo yiɗi sendira be duniya jambo se o tokka dedei sharia lawol lamgal amma hamma maɗa ɗo fasikijo geddo allahjo kalluɗo ɓaɗo ɓerndejo o yiɗa haalama sam ajamu alo saji jamu doi sari alhamdulillah nane ma bileli ya mu wata evi mi ema ma do mari billana ko bo wala aburaw sen bi be billa tamay bo mi metan man ko billa tamit ci gidalo ay ci gidalo ma mi hefti gidalo mi sendiri be billa mi tammay bo mi maran billa ha abada
Assalamu alaikum. Mama. Awarina. Na ya warina. Nde ba mu boy. Amma na ba mu joni. Wannan sarki. Jamban nan. Har sarki na jam ko da. Ne jam kam. Jam tedda. Min kam fadi min hawrande be dini waran no. Min ka wodi ko min do illa min. Paparo honna min. Joni min do joli hayo joli nabarno. Mi bato inji bonna. Ani mero bola masinta bibi baba mi mai atti yawji amma an arwa diga ko amari haje. Mbomi yandi yo fiore kay woni video wari ham yeccama to amma wodi ne gotel min kam miida ko mi yidi kam amma vutta ko na wanti go be himmeji fere no budaare tinni no foti himbe fere jala hala ma ko be heprima magan fere don himbe yiya ko Fali man do gonga amma ɗon ko anda hala man do fodde baba maya ɗo o sendi jawdi makko geɓe ɗiɗi arande man ɗo o wi wallira jamaje ɗiɗaɓre man ɗo no acci impact o wi mi rona hala man ɗo andano ɗum min be hamma mi accini amana man wato ko bappa ɗo habda ɗo pat oɗo habda ha bonnani min ɓe mi meeɗi mi yetti hamma kanko hokki am en amma jotta nde warti bannin man ɗo en laaran men waɗata suri nane ma gaɗo hayru fuu mi ɗeyalleego useko ma isa te a andi haala ka min mayno a andi haala ka on andi wala ko nefata mayɗo illa kuɗe maako boɗɗe mi yetti Allah de on faami jotta an bo suri probléme maji a walwi je mi joɗata ɓe buuɗaje ɗo miɗon joɗa ɓe buuɗaje gam ha mi faama ɓilla je ɓe wondi on ewniyam on wari bo on jooɗi sin wala mo wolwi wato amma o waɗi ɓingel debbo feere on mi faɓɓide be makko ɗo waɗa yide jotta bo haala ma yotti haala tayga ka joni ɓiyen hoora mi matina mawɓe yalara haala Bangal kai. Nana no abanyirta hamar jodi bangai bo. Kai bandin kam yamta do. kai haalategal ɗum ibada on jotta to wakkati waɗi a reynan sei to mi juuli ba ko a juulana na a juulan yo yaɗon andi banni kam na wala no a haɗi mum o reyna sei to mi ɓangi ba ko ɓanga ɗo kam waɗata sei dai haala gotel ɗon nana min on wonata ha yeeso ba haala man en dawriran ha ɗo amma mi fottay mi hoosa teddenga man bappa on hoosata teddenga man kai amma Allah ɗo kam hammon waɗanmi amma babba kam mi jaɓata ta o nasta hakka sam ɗo kam mi jaɓata wallahi naɗi babba min ɗo yiya no oɗo timmida ɓe wuro ɓe himɓe ha nder wuro tun da ɓe laakan mo nda harka mako hamma onon fof andi on mbiya babba on yahata arde haala tegeram ɗo kamin kam mi jaɓay kai jotta kam e babamin maayi miko mako ɗon sei min widdina miko mako bani on boɗɗum na isa bafamin ɗo ɗum bafaminama man noon min fottay min sanjamo ko ɗume o warti o bafamin on no baale mako mettiri fuu sanjatamo
o ba fami amma sai to o wi o yahata ɗo kam min andi kanko on sali amma to o salay kam ɗum kanko man e gonga ma hamma min ka ko amma fiiɗo gonga wala mo min mari ɓuri baffa hande dubino ko baba min maayi nani amma ga daraja ma sinanon ka har duniya go min kam baffa ka min ka wala ko yaadi am nde a hotata yeso ɗo ni mi yoni ko kam oɗo yalta hotami to ɗo wota ok kanko on warata hosina to wala e ha mi yami hosa téléphone am woodi mo wiide wiyo yawa to gorko ma man wari ko o tawyam fof yeccamo miɗo mari haaje makko a nani ɗum an wami wara wala e biyatma allo naam alati erika no ya tota o tayo ta fudu ta aboni nan gonde fere je na tatande perdam ngam min laaɓi bema yaake a wari a jaɓi ceede kam ɗemgal ma ɗo tagmino noon to a ɓerti ñande ni ribambo ɗo tan min kam yettima to ayɗa ɓerde ma metta a wartira sardiniɗin ɗo an hande on ɗo anuma ɗum hunde feere on yawa waaleykum salam min kam yettima a yawa a wartinnan ceede am ɗo min kam yettima waaleykum salam ala konja jam anduna seer noyi wakkere mon may noyi saare kadi alhamdulillah nani man wari ami hofni fayin go miɗo mari haaje jonte be mon seɗɗa bana ɗume bo wato isa on yiɗi ha o banga bo o heɓi debbo isa mi nana yo babami maayi onon on dari darde sawa kanjum on waɗi mi wari mi yecca on arda amin kanjum on waddi en kay maseer wato hande kam on andi mi woddaraja ay ha mawɗo da wali eri ɓingel ko faɗi tumbal o ewata babal majum wato hande on tabitini min fo min woddaraja a yejiti an on lawti haala tegal ɓingel am yaake alati abdulmumini wari ɓeyɗimo terugo a bonni a lawti hay an a dari a wi she ɓingel am tera be dottajo elenɗo talakajo a yerɗimo ha babal feere jotta ɓingel am ɗo yara bone ɓingel am warti o laati to mi yimo ko nde o wari saare am ɗo seto gonɗi rufyajite am sanaduma on hande a laara a itta sentede a wara a jooɗa hamam a wiya min on arda yawgo tora ɓingel wayne ngam min koma te'a haba a waɗa ɗum no dey nane ma miɗo reena isin ñalomare ba hande ɗo mi andi yirlita waray nda ɗo a yetti hande an ɗo a yejiti no a bolli har kam babal mumo am ɗo jotta mi yanga hira himɓe warata ko banane ciyane am ɗo pat sanaduma a meji ɓe ko a wari fu a wiya min miɗo ñama ceede ndiyam min ribaw nde a wari fu a wiya ribaw voɗay kadi mo ñamata ribaw ceede ndiyam on hande a wari a ardamo ha kuugal je ɗo laaɓina a resa mumole ha noppi man fu naser to mi yahata no a voori waɗugo koɗume on ñobba hoore kam on waɗa on andintayam ɗo jotta may fu se on ña on wara mi yahata ha jotta aɗo jooɗina
ni magiyata Sheriko, wai Sheriko, bunkala taru mana, bune jembe yara zaru mana, do, bari nebiri kato nebiro, ko wali bana dui gotel lo mana mirona sarero. Nei, miro buah, to abdanun, min kama andio. Hasare do andi ma dalila ma mi wari kamna nay dalila ma on wato mi wari sare do do wato nanon min alara tammido mi jaw mu cede kullidum cede ko anemi mari jotta bo motaji ja larata do windi a do fuddi do patto dum indiam on do fudda do indiam cede naje kusami mari andi yide kam wala ko wartirta goddo kanjum de wartiri ama warti mi do jogi hunde baddo min mi do mari himbe wane je do ta fuler je sare am min jalar dar do dume na mi anda on kan juwani abi aja umchede abi bado yidiam min kam mi bangata be ja umchede ida ja umchede ida ja umchede yo ida ja umchede kai wala chede jalar tado wato cede man naje am afami cede man je sobajo baba am kanko kambe on mari cede man on kanjum mi do huwa be maje to banni kana do kana na jawmu cede abi cede man je sobajo ba amada min ka ko waddi am ha maju talo ha do ftayam lumo Assalamualaikum. Andi kallo je masarian. Tumme do via min waran si hande ndo bi. Joru. Na lari kai. Alari hande saro mi don min dido min be hamma. Baba min kam mai. Amma hamma mai yata do. Wala ko mi mara da haje wadene amma duniya. Kangon mi do yona jotta yake mi do wara do. Hami yona man hukundiya. Ada jodi? Wala hawa hukundiya. Assalamu alaikum. Min heɓi koɗɗo na? Sauda nda hammam je mi yewtama hala mako ton mi anda ko handi amma nan Sauda kanko on to Allah hoddiri ni wala aibe boɗɗum ɗo kam boɗɗum. Yawa a jamo jam ko ɗume ni a yilli min na boɗɗum. ami a wattinama ndiyam So, I may meet me at Google and play. O jeebi feere mo waɗi sewni yafami
a waɗai aibe mi tammai bo a waɗan aibe ta damu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To jota ka hami ya mitimina kugalan fe. Bibingel marwa wato yo aje min nongara marwa do kayef di wadi mere sirto ndar kayef man ha afamidu min nongara be mota ha min jotti am palis ira mota ngota do ummi ngawndere do yaha marwa gotel bo ummi marwa do yaha ngawndere da mota man mangata lawa inde man ma bis ira hore be hore wari hawtindiri accident bang di accident wadi do bira ko e wat pat timmi lotti bandu manda bandu bi adamajo hore wala de ko e man tay soje en kawti be ngari ma be ngada way enquête be da biti hore odo do be kepta bandu je do dum hore je moy be keptay be da biti ha ma be keptay ha banindo wato man yo mi do salo bani mi be min me yettan himɓe ɗo mofti ndara yam gallo te banni mandoro ɓira tomi hooti ɓiyat ɓanndu ɓi adamajo gotel fuu min gelka bannin ɗo tomi gelkiro ɓira mi laara hoore ɗo jalagal sera mi wiya nda kadi nda oɗo kanko mi hotta fayin ɓanndu gotel min gilka ha caka ɗo a ɓami du ɓira hoore ɗo jalagal to kek mi hooti banni man ɗo am hawtodiri ɓe pat maɓɓe kai asidanji kaye fiji kam ɗum gaɗa lawol man ɗo minin min ƴummi gawndere amin jeeya marwa min calake de falesh ɗo min ƴummi min calake ngon ha min nasta garwa ɓe darni amin contrôle nde ɓe darni amin contrôle ɓe ɗo ƴama cardanteji sojen go jeeyi gal chauffeur ase ɓe jeeyi ɓe tawi chauffeur kam maayi ase diga ha fale chauffeur kam maayi ase yo ase fewgo ka belay du ko voli be ko a voli panna gotel goda Assalamu alaikum. wa alaikum salam amma jaɓɓawa Mi jaɓi. a wari jaɓɓawa A jamu. aleykum jam Jamando. jam koɗum noyandu Alhamdulillah. miyan kam mi ƴone ha aho téléphone ma saltaro Yo mi yahi no jangal a famina mi wujjam sakato wallahi to mi nangi gujjo to mi nangi mo to ka to a yimo a hestan mo na mi yaftan mo o ɗum mari laksin ni sin ko ɓe jamma to mi laari laksin makko ɗo mi yafta gorko ma wurtina o ɗon toɗo salon yettunen ami ami to ɗume nanami gujjo nana ɗum min nde o wi gujjo man ɗo mari laksin kam ni ka ɗum minna sedi mi sawda Ika amma muy garam ni ɗum yumiri mo feere num tawiri mo bo feere ha wiyam na feer andi na serfuna ha wiya andi andugo na sen kama nder ɗi ko amna miɗo wa fayɓe sakiki anda amma miɗo laara yeeso makko ɗo ko ɗum yimri aɗi goɗɗo mere na serni goɗɗo mere na sekka goɗɗo gonga na sera yiyata ɗum kon tangi babami ɗo na banni o gayna na sera yiyata na sera ɗum sangi babami ɗo nane o ɗonno hokkam ceede ni pat na sera non ceede ndiyam ha wiya nda ceede ndiyam ni sawda ngam yenda ceede ndiyam to yimɓe jokkata ceede ha ɓendu bawa nane na deftere awtini ɓandu be amadu mi terani na teran joɗɗini hollitiyam waajiyam mi tera ɓe deftere awdi mi jaɓi waati mako jotta ndami asibiti
Gana na ba. Min ko mi jodi ade wonde. Mi do ma ngawde mi de muda hari bana na seka. Sauda banni irin mondo bai. Ane di corona. Ane di corona. Sapa mun wari. Anu. Oh. Anu ada satu. Ai sai. Alhamdulillah. an kanu bai mi wanne tesi jota ka haurayon to haurin wanne tesi no bai mi da mato til ato suraya petelo onon de sare ko adu o yele kol gono yaay o yaay ko yam dumo yaama kan ko do mi wolde jemi do wol wana mo fu onanata kaya ni man bo atti a bolwin mo kana onani na o bingel na onani o faman na o bingel no wara hunde je watta jotarano semu yan onana amma tawat banninga awarna na sa jam ko di meni jamandu seko tay suraya petel kam o ya l'école na ha mi lara mo Itu você eu. Ina ni awadi balle didi. Awal wanta be yimbe ha sare no. Ko asali yaw gole kon. Dumi wadi. Murare, sante, kolera, tira estoma. Na mi anu dari babola pidanga do asena mere saltero mere matinte berri asal nyam ko asaro du ba minna tom andi ma mi wontal be mandan mi ittamo dade Allah ya fen wala mo buri wan go aybe moy on salte man anna wala mi aybe dum yawadi tay telephone am be saka Odo ko dimo asare do ha ne bi ko wari odo wada mi odo ko hado odo man kanko o gudde kam ndey ma min wujjima min do diga mi bingel mi do lada bannin man do don be neliyo se fene nde mi riya se fene man ma mi majjat bannin be keptayam bannin man mi do yam do ya to mi sedani mi mauna to mi sedani mi mauna mi sedani mi mauna halle wodi amander sare do diga mi wari ander sare do ma mi mere wurtugo ayasi ander sare do mi mauni ha atema me wata mi bujje ya da betit gujjoma pronte ha do pana kan ko amma kai je bonga ko wari sare do amma bana kan amma hundu ko mako je ni o bane o Itu jangka.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ah, kono mi wadi na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Misati. Ne kude. Salamu alaikum. Ne kude. Alhamdulillah. Na'am. Ko wadde mamon kam wato derdi ko am on laari ɓingel je woni hamon o wi o yiɗi ɗum kanjum mi waɗi ha mi yertina ngeru makko. Derdi ko ma on laari awa ɓingel je woni hamon Sauda. Sauda fakat on o yiɗi Nasir aɗa ma ndiyam ko aɗa ma ndiyam sosai asi woodi yimɓe je Allah hollata a hoosan kosɗe ma gotel gotel a natta ha nder saare ma waɗa debbo mo yama se asi woodi yende may ɗum je Allah wartirtama ha jungo a warata a ima munde lalata jawɗi ñam ɓayji so waɗu ko mi wala hala feere a yeccatam wala hala feere a yeccatam to jonta a natti ham min bo mi holleke ragare fatikare ma ragare ko a waɗi am amma nam je a ñaami leɗɗa kam je a wiri yawro min bo miɗo holla wato famde haala ɗo ɗum haala famugo kam mi faami wala ko a yeccatam wala ko a yeccatam anna ko a waɗi am ha wuro ɗo wala ko mi yeccatam ɗumi a waɗi a yeccatam mi waddima hannde a wari a ɗo yiɗi hunde ha saare a hosa kosɗe ma a wara a ɗo waɗina muma hey ndiyam a yarata ha saare am a wala yergo ndiyama wala ko heɓata ha saare am Nasir jotta kam mi faami ko a yiɗi waɗugo mi anndi waɗu ko a yiɗi ɓiɗɗa aadi ndeni Allah hokkete jam ka Allah hokki am nde ni ha a wari ha saare am a yiɗi hunde feere ta bo a meta waɗa kosɗe ma ɗo yettima ta meta Kego to mi wari yami soñanta hunde gotel a waray feere mo mi yami tawatamo to ayi mi waray mi andumi kam ɓerni on banina Sauda to boɗi Sauda Sauda naam wallahi sembe sinkende aɗa waɗina ma wuro ɗon heƴƴa wallahi tallahi heƴƴa aɗa tura ɗume na mawni jontana ummo en fotta darnde na jonta ka mawni na a yettino ɗum gore ma ko ɗume si a ummo en hawra darnde sina sende neɗɗa ko jonta nasirun hande a yerɓata wara tefina derɗi ko ma ko ɓanggal ma ha saare am hande nasirun a yerɓintam ha saare sende neɗɗa ko banni ɓura banni yatoyi a ñaami am neɗɗa ko wawro ɗo a ñaami am neɗɗa ko wala komin wiyatam mbondi je ko moye ɗo tefa ha mbara min kanjum a ɗo waddinam ha saare a yiɗi mi hawra ma iyam am be mako min bo miɗo laara a derɗi ko am iyam min gotel a jaɓata ko sunatam amma jonta be ma on ɓe hawrata wonɗo ko ha yerɗinam naset ngayo am ha nder saare am amma mi andi warugo nasara nder saare ɗo ɓeraymo nga wari tefungo derɗi ko mako ɓangal ɓe am amma ko nasara wari tefugo saare ɗum na ɗum sharru ɗum hayru no wari tefugo wari tabbutungo sunnanulaɗo muhammadu sallllahu alayhi wa sallama sunna be ma on halluɓe jonta ɗo ɓaari sankita duniya be man Nasir dabare jaɗo waɗa ha a hawra iyam ma be iyamam waɗatako ngam sembe jaɗo ñeri be buɗaraku jaɗo waɗa ɗo to aɗo laara ɓuriyam
min mi wala sembe amma gwamna ɓuri ko moye sembe si a hakkila. Allah seniɗo hokke muyal warugo ɗo naaje maako warugo amon Allah hokke muyal. Alaji Allah seni oɗo ɗo be mako no wari himɓe ɗo nana yimɓe je hani on hawra lawol be maɓɓe min ko a tefata ha am Allah seni to ɓurayam sembe mi wawa mi waɗinama amma himɓe baɗo himɓe bana serɗo himɓe on je ɗo ɓarindira be himɓe gonga ngam ɓe fasikira himɓe. Ko a wawata hokkugo am to a hokkina ser minon a hokki fotan kalkal. Aduh saya Cina. Ini comri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hatu ya Abu Labas, midomari haja. Midomari? Midomari haja Abu Labas. Walalo. Komindonyi ba fa ipa. Abu Labas fa idonyi ba ide ko hada der sauda. Amma won mo wali yibi na ndelo. Ngamo mi yidi mo be makolo, o fewo won, o feci o wali da kilo sauda. Ko waddi am jottaro ngam yidi o yaw hollake sauda dum kam on Abu Labas mi yandi sauda jabata daga yidi o yato sai sauda be wakkati artiñol ɗume waɗi ngam Abu Labas kam itti tammude ko bo mi foti mi wiyama o itti yide sauda ɓernde mako. ɗume waɗi ngam miko mako on tammi ɓangu ko sauda. ɗaji taron nder taskara bangal mare Isa to Abu Labas bangiti bono a waɗata Aisha to na Isa on Abu Labas da hala je cinom do illa kam sauda a tabbitini fakat Isa on Abu Labas na je kuma ne mirna fakat mi tabbiti Isa on Abu Labas gam dalila yide jodu hollami. Sauda mi tabbiti ha nder ɓernde am Isa ɗo na kankon Abu Labas. Aisha ko haɗi on a wi Isa na Abu Labas ɗum ɗum on hujja ma jabi na o Abu Labas ɗo aran noon fottirta tabbita na kankon Abu Labas ngam to Abu Labas na bannin fottirta ɗiɗaɓre to kankon Abu Labas
darataɓe ma dow lawol har saare mo no yettata. Alhaji Alfoti en yi da minti gota? Da mai bismillah. Alhaji, yi da ya ce mai konga kudu illa na sir. Ngam hanai haduɓe ma kudu umaran yau halluɗum banni. Ngam yau on jeɗo nanga himɓe ɓe marɓe duuɓi. Je tefi hunde jur ɓe heɓai ha duniyaru ɗo koɗo ɓilla nasar ko nasar tefi heɓai. Alhaji mi yiɗi a yeccami gonga. Wala ko nasar tefiya duniya ɗo o heɓai. Alhaji mi yiɗi a yeccami gonga. Docteur en yaha timmina kugal ma. Ngam daga laarugo gite ma mi andi wodi ko aɗo nikkini. Mo aɗo tefina njamu foti maya aɗo vonna wakkati oɗo ɓanita ñanade diga laarugo gite ma hollini woodi ko aɗo ñukkino. Aɗo andi ñawje ɓillatama bo? Mi anda docteur. Maladie cardiovasculaire. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaw ɓerde kalluɗo. Fakkan yaw on je ɗum mbara himɓe jur ha nder duniya. Mo nangama be irada yaw majum fuu ɓurdam mako sei fakat wodi ko miɗo ñukkila amma mi waɗi bannin gam alkawal joni hakkude am be Nasser. Amma ko Nasser be hoore mako fuu ɗo ñukkini sirre ɗo. To mi yeccima haala ɗo mi yewi alkawal mi warti ñamo amana. Amma hande mi yewan alkawal mi lattan ñamo amana ngam mi heɓina Nasser jamu ma. Docteur mi yecciti amma sei a fama wala sirri je Nasser mari ɓuri ɗo yiide ɓingel debbo feere Sauda on nangi ɓerde Nasser. to woddi mo mayata ha nder haala ɗo min on hani mi maya. Abdouraouf ɓayno min wondi be maɗo aɗo andi ko Nasser wondiri ɗo a foti a hecca. Abdouraouf aɗo jooɗi be Hammam be amana amma sababu amana a jogi man ɗo foti ladda sababuji a sengirta be sobajo ma. To woodi mo yiide Sauda sorrata hakkunde am be Hammam min non hani mi maya. Hammam mayata mi jaɓata o mayata mi jaɓata wala mo mari ko ɓuri Hammam mayata.
sai an ɗo a kalluɗo aɗon nder himɓe je ɗo hosa gonga wattira fewre ɗo hosa fewre wattira ɗum gonga. Sauda irada mo on woni duniyaru ndu warti hande jonde jamoɗa on ɗo teddina wolde himɓe dow wolde jawmirawo. A heɓi jalurgal ha anniyama jibbarugo derɗe kam dada gotel baba gotel. Isa ɗum minon Sauda giɗaɗo ma ha nayi a titami be irin haalaji ɗo hani gaño ma on a tita be man. Wala gaño ha duniyaru ndu bana ma. Mi laari bana a yiɗi gonɗinugo hoorema, a yiɗi wigo anda hammam ɗo yiɗi mana. Hammam o dunganima ɓernde mako, o dunganima ngendam mako, be majum pat sende a ñami amana mako dalila hammama sippo kwayaji. Mi andi fakit hamma maɗa mi ɗa yeccugo ma gonga kugal ko huwata, amma bo a waɗi nasaraku ha mbargu hamma, a waɗi nasaraku. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ala koyɗo jilattata gonga to luti koyɗo lannabi en, to koyɗo lo laati gonga kam Naam. To mi aneɗi on mi ƴewnima mi yi aneɗi ammande a yetti kana machallah to nastu miɗo rene wa madalla se to a yetti kadi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Alaji Diallo tanu docteur Diallo bisimilla. Jam kam noyi kadi wakkere ma noyi ko a endata be ko endatama yawwa wato na ɗo andini ha wuro ɗo kam mo nani docteur Diallo kam an tan, amma na ɓe ho'iri a doctajo alhaali bo a waɗi laabule on kuugal ma kana ɗon ko an aɗo yiya bana ɓe anda enen mawɓe ɗo bona ko salata ha wuro ngo jemma e nange kubaruji may pat ɗo nder noppiniɗi. Ko waɗi mi ƴewnirima ɗo bo ngam mi tabitinama an bo a yerda mi andi kuugal ma guyka je ɓe watta ha nder wuro ngo ko majji pat na miɗo andi juuɗe ma ɗo nder tonton miɗo andi. Kam waɗi jotta ha soja en ɗereji ma ɗo tonton a yaha commissariat wuro ɗo pat a tawai ɗereji ma ɗo tonton, a wanca gendarmerie wuro ɗo tati may pat a tawai inde ma ɗo tonton. Yawwa mi yiɗi mi vallitama an bo a vallita, a fami? Yawwa wato mi hokkete kuugal on, kuugal may bo ɗo saɗi amma hama ka saɗay, hama saɗay. Wato woodi ɓingel baka am je mi yiɗi a mbarinam na fermi mari haaje a mbara. A mbarinam mo mi hokkete bo ceede ɗuɗɗe, mi hokkete ceede ɗuɗɗe. Ko ƴownirmami kam a andi hande kam wala mo carwotomi haalan sey an, e bo min be ma kan hande kan garti gote sawari jam pat be ma carwotomi. To haala miñam ɗo jotta kam a laari o yottake dede ɓangego, e bo ñande to ɓe koymo ñandema noon yottini alkawal je kocumi ha babami
ngam mi hooci alkawal mi aynan mo diga o ɓingel ha ñande to ɓe koyima bon kanjum ƴonirmami saka ɗo nanda ko woni ha ɓernde maako ƴonamo nanen ko woni ha maako kay ƴonamo nena en faama ƴonumo ne Suraya na warlaste Suraya na mama ko ƴonir andi a yottake dede joɗago ha suudu e bo debbo to wala tegal kam wala daraja ummatore dunya ɓe layira fo wala daraja jotta kam woodi mo warata hamana walla wala o hamma amma ha waran ɓe man ɗo wala darnuɗo a caka maɓɓe useni hami ƴame a foti accami suɓane gorko no hamma ha mi woni ɗo mi wala dada mi wala baba hamma ha woni ɗo an darde dada an darde baba e min ka suɓani am fof kanjum mi suɓata alaji ndayam min kam mi darnuɗo wallahi min kam Allah mi taski ngam yo sa dalila mako ma tan mi wari ha nder saare ɗo waɗode Allah ha min kam sinda gokkatam ka alaji sey mi tasko tan min kam mi wala wolde ko amma mi fof kanjum mi tokkata ɗo kana hoyi ala petel wallahi alaji Allah waɗe barka to useni hokkan wakkati hami laara kilomètre o wakkati hakkilo kam alaji Allah ha wuro amin ɗo min on jogoto kes julurde Allah to gawri wartima pat ɗo ɗum min moftata ha jungam amana marwa pat ko an aynata suudu kaɓa nde o wima a muya haw laara kiloma ka a muya sabbama kadi aleykum alhamdulillah sawdani wari hama to wajjam hama kam dow haala muyawal ma jayiɗimo ha anda toni wala mo woni hande saare mon kam kay ko mo woni amma burti debbo mako go dilli fattude ko mi mari haje mi yewta ɗum ɗo ngam to wot mo woni ha ɗo mi antin jarata ko nonaba mi ɗoni tona babal tuuyo jam ka bon mi andi faɓɓi a yiɗino ha anda ɗum moy joni woni Abul Abbas nani arti manji mona ha min ɓajiteri bo Abul Abbas na inde mako asli inde mako Nasser mo a yiɗi a ɓangare bo asli inde mako iste ni am ƴamama ni yake to aɗa jooɗi ɓe isaɗo aɗa yejjita kala ko dami aɗo ngam min kam mi andi o yande to aɗa jooɗi ɓe giɗaɗo kala damuwaji woni nder ɓernde ma pat a yejjita isaɗo na o giɗaɗo oko Abul Abbas on woni hamma mo a yiɗi on terano irin haala ɗume on a yiɗi am yeccugo ɗum haala jayiɗi mi nana ko kañum miɗo yewtama na balle to a wino am mi ballitama dow a hefta giɗaɗo mana kañum wari miɗo yewtama malli a yiɗa nanu ko amma ko a yiɗa nanu ko bo min kam hoosi alkawal soto mi yeccima haala je vurtata hunduko ma ɗo saklan mi famay ko giɗɗa wiigo sam mi anti haala je miɗo yettama ɗo haydinte amma mi be hujja Isa jayiɗi on teraro o meeɗi am ƴewnuko ha téléphone o yewti am haala feere amma na haala kalluɗum o yewti am ɗum ha o fewi amon tan Nasser bo kujeji je ɓeɗo saha maɗo pat dow andagal am amma mi andano ɗum kanko a siftori yande feere woodi mo wari tawi ma ha voix de marde on yewtidi se ɓawo wima na kanko Abul Abbas ok amma miɗo andi a wayi Nasser ba himɓe kam wayna amma oɗo ɗo kankon Nasser ɗo lela huɓinamo hajeji mako pat vallita himɓe amma Nasser yiɗa ɓe anda ke ɗum moye joni woni
woɓɓe ɗo yiyamo o buuɗaari amma himɓe je andi mo andi na o buuɗaari o valliti hammama miɗo anndi a annda hammama man ko annda mi hotan amma ta ɓernde ma mutta السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Jamman duka. Be jomri. Alhamdulillah. Be ko de kadi. Alhamdulillah. Ha isoko. Wato Dr. Ali mi wari mi do mari haji am petel ni. Wato kugal amin gotel min fumi docteur banama amma mi do mari haje hormone kana je mbargo godona min kam dum dombi on raddini am asare mi do mari haje on am yami wada lekki dombi on ana hunde fere mi kuje barugo dombi kadala no gas a heban do lawol hormone bo boronoy be do sippa boronoy amajinta de otu docteur Ali miɗo andi aɗo mari centre de santé je a tikki wala ko a waɗata ha centre ɗo aɗo itta deeɗi miɗo andi e bo fayinta wala ko a waɗata ngam ɓingel debbo ɓangan ma janggo fo a ittin ɗum reedu hande nden mi waɗa ƴamama formule a fuɗɗayam tarugo ime a tarata fuuna gotel na docteur Ali ko waɗi mi haƴƴami goɗo feere na ngam anon kugal amin goto min fu mi docteur bana masika jonta on Allah famtiniyam ko yiɗi waɗugo be lekki mum a nandiniyam be goɗɗo on ngam ko a limti ɗo pat na kugalam docteur a wiyata ɗo jahiliye non ɗo ƴonama docteur na non docteur jalona ko aɗo waɗa min na kam miɗo waɗa min miɗo hurga himɓe an bo aɗo ñawna himɓe kanjum waɗi jahiliyen pat ɓeɗo ƴone docteur jalo Allah sanjima aɗo mari boutique manga nden jotta a lori aɗo tefa lekki ha mbara goɗɗo Ali docteur Ali famu mi wari ɗo mi ƴamima ngam haaji amon to a andi a hokkatayam saba a acca amma ta tokku ta wiya way a miɗo ya mbarami min wala haaje mbargo goɗo mi yiɗa bo a yaha wiya bal feere way mi wari mi jaɓi amma nde a wiya hokkatayam ɗo sabba mi dilla mi yaha mi tefa feere na jamna yaw a anda a ye paɗa heɓata nasara wala ko yalima Abul Abbas. Mi andi anda sanaji ko waddi ma ɗum mi non sanaji man mi waɗi sappo am ƴonima a wari ngam andi to mi non ƴonima a waratako ko waɗi ngam mi wala daraja yeeso ma kai ta yaccu banni aɗo mari daraja ha yeeso am kam kuje jur be ɗemɗe jur holli ñamaydaka ngam mi andi ko mi ƴonima a waratako ko waɗi mi warata ngam a ñukkini yiide am ha nder ɓernde ma mo wima miɗon yiɗima mi meeɗa yiɗugo ma mi tammay bo yiɗugo ma iga nani mi ƴonima Abul Abbas a andi mi hefti suuɗiɗi ma
mi yettima bo be ko a waɗi yam ngam a vangini jeygol a majamaji ta waɗe kayefi ha dow komi andini ɗo ma ngam mo andiyam andima on andiniyam ko a wontiri haala ma gonga amma jotta kam wakkati heɓi ngam miko am on tammi ɓangugo ma kanko bo hannanima wakkati heɓi mi meeɗay yiɗugo jotta on yiide nasinuru ɓernde am yiide mal bo nde Abou Labas bo ɗum an on Abou Labas a anda ko yiide veli ɓuri njumju to metti bo ɓuri toke ko a habdata pat heɓa itta yiide ma nder ɓernde ma a hoora dow miko ma je a wiyata ɗum mi meeɗay yiɗugo mo yiide mako bo meeɗay nastugo ɓernde am sey yeeso Sauda a yeeyiri hakkunde am be ma laatan hunde sabtinde na wala sebtinde sey yeeso Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dumo kada abla. Mau dari kan. Ini sih. Kai sama apa? Lari ande kam itu rodo fuara no me tere no. Iya. Ini mi pama di saat man do ko de bara. Awaje corota ma bu. Ala ko ini. Kere ma kana kuba no kuda. Kana no. To amma ni kam sama ta yin. Ko de ko. Kan ni ga dole ne amma dina won. Shi wala. To wala yin. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Wow. Ala leni. Dimema aidi ha wada. Wato mi do mari so ba de fere jiri anu kayo. Oni ne mi ndina mo wada shadda jiga. Ewa mi wala kan mo e wa kere bere. Gandalila ina mi sanki ta jure. Ah, mi fami.
fami amma mi anda no woni hamu duka sta wona dano kai wallahi wallahi bani jangirde ka sadi kana meɗay go banni hunde may bay amma nasir fami jotta ka yiɗi wigo jangirde saɗi e joɗugo mere bo noy wala bonni amma nasir wato ase onon fu banni on habbi ate o madi kadi on tella wiya de min yottiro wato dikamin kandi kal amma hala jangirde ɗo saɗi ba wiman banni Sauda, a ƴoni a maɗɗo ni. Mi wari nda bo aɗa jooɗi suudu ɗume hujja ma ƴoni ko a maɗɗo? Hande ka heƴiyam tarawal je ɓeɗo tara biɗo mi safti miɗo ƴona Abul Abbas wara haɗɗo mi yecca ɗum gonga sartitegal je ɓe tawi hakkunde am be Isa ɗo yotti min bo mi wagatako be Isa to ɓe doli am bo min barta. Anji ko aɗo wiya bo a wiya hakkilo amma mi andi himɓe jurmbarti ɓe nastan yite bo an man ma banni a mari haaje na fakkit mi andi amma mi terata be Isa kam na mi non feni bartugo. Alo? Alo? Inna lillahi. Ko sali? Ko waɗi? Ko waɗi yeccam ne? Abul Abbas mani. Abul Abbas?
sey en waɗa duwa mi soyi giɗo am mawɗo ɗan annabijo wi sallam ala ko vallata mayɗo ba duwa me gida moy maayi bo ha zuriya mon je min mi anda ɗo kai wade Nasser min ɗowata Nasser na kan kon sam konnejo maɗo na Nasser na konnejo Nasser o giɗɗo am nder haala ko miɗo wiya ɗo Nasser na goɗo neri ɗum minon goɗo neri kanko tan andi komi filan ɗum drog mi filan ɗum to a famay bo kuje wiki Nasser on sanjini am filu ha mi warti banni o ardini goɗo ha yeeso kanko o ɗon ha ɓawo oɗo vallitina banni duniya vayi yimɓe gonga a famataɓe sey ɓawo yonki maɓɓe banni ko Cheikh Ibrahim Niass o jangini yimɓe ujineje Qur'an amma ha jotta yimɓe feere famanayi mo sinagam Allah waɗi ko moye fuu mayan il faut mi wiya wade ɗo torra yimɓe amma nde Allah waɗi ko moye fuu tokkan lawol gotel haala mama andina wade Nasser jimbi himɓe ɗo kam ma siwa sey to juuti yimɓe andata fakat kuuɗe mako boɗɗe sirriji yimɓe ɗo pat maɓɓiti fakat bo halama labka andina amma ɗo faɗɗo kugal nafike noon amma eɗen bo en accatako kuuɗe Nasser puwanno wiɓe moto foɗoɓe ɓange ɓe sippoɓe tramol fa en accataɓe fakat mi bo mi ƴefti alkawal inchallah de décision ji am ɓooyi walima alkawal Allah valle Nasser mina hande en duuɓu ko hammama maayi amma waade ɗo timmay ha ma sam wallahi Nasser mi laari to wallahi Nasser mi laari dillen ko laami ɗum min man na ɗum jinnaji sam mi waɗi kulni ɗum bannin waɗi no woni na mere waɗi ko miɗi mo nettuo amma Allah may ɗo min mana meccitaw kai nanade wolu ko ay ɗiɗo wallugo fof mi nanante wallahi mi suratamo miɗo jooɗi ɓe tanam soni goɗɗo ƴoni am tiɗmi ho woni mi yehi bo mi nasti min joddi o wiyam ko bapamon amma o wiyam bapamon ɗo o ɓoyam hayɗunugo o wiyam fay o yiɗi o yenayam
min yarna mo ñamdere wi o inde ma ko Alhaji Sali amma to mi laari kono waɗani on to mi ɗumi mi jottini mi tawa ɗo mi wawata amma ko waɗi mi yecci on ɗo mi yiɗi en hawtani to fadda bare jeni watta ngam ta o yaha o laara goɗɗo je foti waɗugo ɗum jomino mi tawa maiɗi woɗo kefano meccita e ɓay inde ma ko Alhaji Sali kanko moɗo o ɓalejo o juɗɗo kanko man an bo noya wimo yo to min jaɓani o accatayam o accatamo kadi ɗoni tan mi salli jota kan dabare ɗon ay min ma miɗo mari probléme o ɓillam ɗon manga ɓingel debbo je mi yiɗi mi tera mi ko am bo yiɗi hawa tera be mako sey jafoɗon yam mi andi ko mi woɗi on ɗo nawɗum hanamaɗo sakɗiyam sen en nasta en gewta